Badon oɗon celli baɗɗon tampere bandiraɓe mi salmini on mi juurima on e mbadi kubti jindi mi ñaguirima on gueɗe moƴƴere ononen kala e kuuɓal mbiɗo namdo beele ko jaam jogui on jaggi on minen ga alhamdulillah ko jaam non e jaam ɓoydi mo tigi en calmini dendagal wonɓe ɗo hen e yebde en en direct e nder deuxiéme compte min TikTok voilà noon so jiiti to gonɗo ɗon o haalata koye actualité leydi ndi leydi men Sénégal anda noon actualité o ɓuuri jojjude yimɓe payi koye élection ngaji législative woni sumgoji ko fewte joɗantoɓe en to ganduɗa hoorema woni suudu sarɗi woni assemblée nationale so ɗum ɓenni oɗon gandi assemblée nationale gonnoɗo ɗo hen o ko waɗa des jours waɗi ɗum ko président de la république waɗi ɗum ko président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye kono noon bandiraɓe won fannu mo jiiɗen yewtude fannu mo jiiɗen yewtude enen ga enen wiyeteɓe wonde fulɓe doole men koko pecci sabu tagi doole men feccare ko Amadou Ba sortade e APR waɗa parti mum bange waɗi déclaration nouvelle responsabilité mo waɗi o won fulɓe woni ɓerde mumen ko Amadou Ba won fulɓe woni ɓerde mumen ko président Macky Sall mo ɗiɗi namdade exactement est ce que ɗeɗo gueɗe ɗiɗi so tawi gardi e nder men hono ni ko gonga politique wona enɗam politique wona kinɗam kinago politique wona wudere wajif politique wona diine politique ko intérêt c'est vrai par ce que neɗɗo wondirta e neɗɗo sababu no wonde ko kañum e neɗɗo o jiidi leñol walla jiidi asko walla jiidi asli so tawi ɗum woodi no tan hande Aliou Sall kañum e président Macky Sall kam jiidimo e baba kono hatta Aliou Sall suuɓi ko on mo ganduɗa ma kañum woni Amadou Ba yaadude mum e élection ngaji législative gonɗi ɗo hene ɗi hande so tawi est ce que ɗum ene arrangé en ene nder koye men ɓe pecco jaada e Amadou Ba ɓe pecco jaada e président Macky Sall eɗen gandi hay sino so tawi goto foof wonɗo yahatno walla wonɗo yarano enen fulɓe en gowani ɗum gownoɗen wonde ko so tawi en cuɓima candidat ko on woni candidat men so tawi woto ɗen jonti enen kala ndenden gotanen joomum c'est ça la réalité joni noon hol enjeu uji woni namdal ngal hol enjeu uji gonɗi e nder ɗiɗo élection ngaji législative te onon fof eɗen gandi wonde Pastef yiɗi ko heɓde majorité toon to assemblée nationale kono min won analyse goto mo jogimi hen ko analyse politique jiɗɗo foof noon ene jaggiri ɗum walla kala joguiɗo hen argument ji ɗi yiɗi addude ene wawi hen addude par ce que neɗɗo hokkira hakkille mum ko ha wawa miijade te Sénégal ne wuuri ni ene sifori ni ene wayni ene tolni oɗo saaha ça veut dire que gouvernement o won hunde mawde noɓe pawi e hebde majorité toon to assemblée nationale wona tan non seulement hebde majorité assemblée nationale so tawi wonde ɓe gaddi gueɗe mabɓe ɓe mbawa ɗum ɗon ɓenninde kono won gueɗal gotal gongal hen sénégalais ji kewɗi ganda ɗum woni holɗum so tawi ɓe keeɓi majorité assemblée nationale gande wonde Ousmane Sonko ɗaccat poste premier ministre o Ousmane Sonko ɗaccat poste premier ministre o holko saabi mbimi wonɗo ɗaccat poste premier ministre o yiɗata ko wonde deuxiéme personnalité
caggal président de la république taw ko kanyum rewi hen dum woni président assemblée nationale. joni non so tawi wonde par exemple woni président assemblée nationale pour le heba pour joni non so tawi wonde par exemple woni président assemblée nationale pour le heba pour accès et siège mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye o woni o ko hunde wemde wonata parce que pour heba accès et siège mo Bassirou Diomaye Diakhar Faye o woni o ko hunde wemde wonata parce que Bassirou ene wawi wonde wawi portude malade be bada inventé wona certaines maladies e ndoro no wi wonde Bassirou sellani so yama Bassirou sellani tan gandi wiira wonde deuxième personnalité yo ar ittita pouvoir. C'est ça la réalité. Il faut y pegar non pas parce que stratégie woni don. Mais non, Bassirou sellani tan gandi wiira wonde deuxième personnalité yo ar ittita pouvoir. C'est ça la réalité. Il faut y pegar non pas parce que stratégie woni don. Mais non, wor ko gandanɗa hoorema aussi mi handinani ɗum e Sénégal. C'est parce que cikkanno wonde Sénégal so ummima e juuɗe Macky Sall ni Ousmane Sonko wollirtuno jamma e ñalawma subaka e kikiɗe ni so tawi laamu naati e Pastef won darde wonde no ɓe poti darade ko jiida e wadde copier collé ko wonno ɗo hen ko wadde ko ɓuuri ko jaasi e ko wonno ɓuuri ko jaasi wonde no ɓe poti darade ko jiida e wadde copier collé ko wonno ɗo hen ko wadde ko ɓuuri ko jaasi e ko wonno ɓuuri ko jaasi aussi ko wonno ɗo hen ko jaasi ko wonno ɗo hen ko sababu no wonde hon ɗum hande enen tan jiyet c'est la première fois jaasi ko wonno ɗo hen ko sababu no wonde hon ɗum hande enen tan jiyet c'est la première fois jimi e nder leydi ndi président ɓurɗo hoybude signature e nder président ji men Sénégal ɗe jogui ɗen parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko président mo ala konngol Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko président mo ala signature ne tawno neɗɗo signinta rokkira konngol mum wiide wonde déclaration politique générale inchallah waɗata que le 13 novembre le 12 novembre jalta mbaɗa sortima mbiya wonde a waɗi désoudre assemblée nationale te kadi aussi aɗa waɗi élection ngaji le 17 novembre so Allah lamɗo jaaɓi kadi duttoɗa mbiya wonde wona funti woni hakkudema e sénégalais ji ɗi ɗum di wonde funti par ce que ko yaware woni ɗon. C'est ça la réalité. C'est ça la réalité parce que yaware diwani wonde huccidde e population ma mbiya ɗumen wonde premier ministre mon ko waɗata déclaration politique le 13 le 12 mbaɗa désoudre assemblée funti e yaware diwani ɗon. joni noon parti mo Ousmane Sonko jogui o wiira ko patriote. Est-ce que kamɓe koɓe patriote en parce que min je ne peux pas concevoir définition mot patriote o mboɗo sikki hewɓe nana ndewa e Pastef ganda ɗum woni wonde patriote ko yidde leydi mum ko yidde avancement leydi mum ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema aussi joɗotoɗo miijo wiya wonde min holko potatmi wawde waɗande leydi ndi wona holko leydi ndi foti wawde waɗandemi. C'est ça la patriotisme. Wonde patriote wona wonde tan darade ene ƴatto darade ene yenna darade ene itta hirgeji tuuma ene fawɗuɓe dow yimɓe ene ɗon kala kalɗo goo mbiyan ɗum sappo kala mo gandanɗa hoorema aussi a yiiɗa yumma ƴette a yiiɗa bama ƴette a yiiɗa jofade a yiiɗa yennede e nder ɗum a suusa critique e nder ɗum tuma mbiya a yiiɗa yumma ƴette a yiiɗa bama ƴette a yiiɗa jofade a yiiɗa yennede e nder ɗum a suusa critique e nder ɗum tuma mbiya wonde min de yomi wat hen neutre amma ɗum ala so tawi mi haali won sukaɓe patriote naɓe dariɓe e nder ɗum tuma kala dariɓe ɓe jofo ɗum ɓe ƴetto ɗum ɓe guitta hirgueji tuma ɗuma walla ɓe naata e vima privé ɓe jalta ɓe mbaɗatma social. kono noon mone felliti ronade bol beñe alay saago sukaɓe ndewoy mum par ce que kala mone felliti dugade alay saago bohe mum modde ƴiƴam. C'est ça la réalité. te leydi ndi yoɓe paam wonde wona patriote jeeyi ɗum wona APR jeeyi ɗum wona hay goto jeeyi ɗum leydi ndi ko leydi nde Allah waddi en enen e nder oɗon tuma. APR jeeyi ɗum wona hay goto jeeyi ɗum leydi ndi ko leydi nde Allah waddi en enen e nder oɗon tuma waɗani en leyɗele ɗe eɗen ndema hen eɗen guuri hen eɗen mbaɗi hen galleji men eɗen ñaama hen. Donc nak ça veut dire que kala neɗɗo goɗɗo tottaɗo leydi ndi koko lubra leydi ndi te lubreɗa leydi ndi ko sababu no wonde yimɓe ne jogue ma yakare e nder oɗon tuma. ɗum saabi wonde so tawi neɗɗo woni président de la république o natti wonde président de la république parti tan ko président de la république de tous les Sénégalais
donc nak kala sénégalais ene jogi hen yende kala sénégalais jogi hen ebbo kala sénégalais jogi hen miiju e jogi droit yaltude haala wonde hol miiju mum kala neddo jido ko welani mum e nder odon tuma yalta wi wonde aha minde ko wadade do ko welani c'est ça mais kono min haqqi haqilantagalam e ko jimi ko e ko nananmi ko no efimi en ene kala e nder odon tuma haqqi haqilantagalam e ko jimi ko e ko nananmi ko no efimi en ene kala e nder odon tuma e do leydi ndi yarta e nder odo saha e cadeede de leydi ndi jogi e wargoji de nananmi e nder leydi he e sukabe odon tuma e do leydi ndi yarta e nder odo saha e cadeede de leydi ndi jogi e wargoji de nananmi e nder leydi he e sukabe pertube hen golleji men to ko marchand ambulant gonno gitta e nder palasuji men haala ko heddi so wona wonde jarande dum en wiide wonde yettoto Barça walla sino fay lakara nata e dedo laade Samba Lagara jamma e nyalawma ada dana doge yimbe mayi e der laade e der dum hande hay nyamde lingu ni wona law c'est parce que liddi di hande kodi no di kaariri tew yimbe be ni hay nyamde lingu wande goddum ko ma jewte eywa hay hande tan no kalden me mondo ko won laano ngota yita ka tigiri ga jodi ngor tawa yibbe wonnobe be fone may ha ene jiibi hayne puddi bonde e nder laabi Espagne bi donc so tawi wonde ko dum wonno kambe projet mabbe so tawi ko dum wonno projet mabbe ganda wonde projet mabbe be jaane nokko on wadi échoué kala hen mo kalluda non wi wonde ko jubanti woni rewnude lawol e reftinde lawol e rewde lawol kono min mi yaddo taw mi yaari do hay hunde taw ko fuddi rewde lawol actuellement par rapport aussi e côté odo régime so wona benene maaya benene mbare benene cohe ko dum de tanno Pastef wiide wonde ko laamu dictature woni do kono non Pastef ardi ko yoftade c'est ça ardi ko yoftade hande ko nawi Lat Diop en garda vie Lat Diop tawnodo Lonase budget mum en woni 100 milliards nawi dum 300 milliards Lat Diop no are e nder Lonase nde o tawi ko Lonase e funte 1xBet en punto Lonase parce que joginodo 1xBet o versatno chaque mois ko 20 millions o versatno tigri e nder caisse Lonase Lat Diop wadi créer plateforme ne wadi créer plateforme e andi wonde odo ko hebato ko walla ko wadata encaisser ko e nder on dum on foti versude ko buri dum don ne Lat Diop andi dum de humpiti dum de kanko watti versude lewru fof 2 milliards chaque mois lewru fof 2 milliards chaque mois ko dum sabi wonde o wadi capturer o wi wonde o versi o yidi addande Lat Diop problème o wadi capturer o wadi bindi o wi wonde o versi e compte Lat Diop plus de 7 milliards te alors ko hunde na ganda ma fonde yurnitede fonde jewtede exactement est ce que no wodi wala woda en c'est ça la réalité wadde non ça veut dire ko wonde kumba jogo nene e kumba wasa jogade nene ko dum woni ko wondo hen e nder leydi ndi dum non bandirabe musibbe paame wonde leydi ndi do to de faydo fewani to de faydo mojjani ko heddi ko non sénégalais di do be tolne Pastef do fewani to de faydo mojjani ko heddi ko non sénégalais di do be tolne Pastef do est ce que on tikki wonde élection ngaji di do paadi Pastef jogata ko majorité te so Pastef jogima majorité hol conséquence suuji dum jogori wadde e nder leydi ndi dum foko namde de pommi namdade on parce que on jom hakkillaji peut être aussi odon jogi humpito concernant aussi côté dawrugol e nder odon tuma ko ma jiyande jerodira ne jencude dañe te aussi dido élection ngaji holko tagi di jagga e nder 2 mois firti wonde jaggudo élection ha firti wonde ko pareni élection ko ardi wonde élection ne ara c'est ça joni non en ji Amadou Ba fay bangi mum yaadi e parti socialiste Aminata Mbengue Ndiaye voilà on mo gananda awrema ko kanyum woni président de la république ex président de la république Macky Sall mo APR kanyum ne nana wada négocier e ben be gananda awrema ko kanyum en woni Abdoulaye Wade en négocier e ben be gananda awrema ko kanyum en woni Abdoulaye Wade en parti démocratique sénégalaise aywa
wonɓe gandanɗa hoore ma kañumen koye men jalti APR jalti e Benno Bokk Yaakaar enen jahana koye mumen hedoro wonen feeñɓe wonen ɓe peeñani kono en keeɓi information ngaji kam wonɓe gandanɗa hoore ma koye nder APR gonɗuno jalti APR mbi wonde koɗe jahana koye men walla payi e coalition ngaji goɗɗi joni noon fulɓe peccima par ce que won fulɓe hande gila Amadou Ba toɗɗa waɗa wonde candidat Benno Bokk Yaakaar ɓerɗe maɓɓe caayi e Amadou Ba ko Amadou Ba tan ɓe jiɗi wonɓe gandanɗa hoore ma aussi kañumen ko hoore puccu nde tan koye Macky Sall jaadi donc nak ça veut dire ko wonde giɗo ma so tawi kaɓi a ustorto kono a ɓeydortaki gagnama e gagnama noon so tawi kaɓi a ɓeydorto kono a ustortaki wadde noon ceerigu maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko usare maɓɓe wonata ko noon ɓeydare maɓɓe ne tawno wonmo gandanɗa hoore ma peut être ene yiɗi Macky Sall so tawi Amadou Ba yahano ko Macky Sall woranta wonmo gandanɗa hoore ma hande ene yiɗi Amadou Ba kono so tawi Amadou Ba yahano ko Macky Sall woranta wadde noon ça veut dire que y a quelque chose ko gandanɗa hoore ma muɗo kono noon min mboɗo jogui yakare coalition ngaji ɗi kamɓe ɓe mbawi hawride toon so tawi enen kala gonga sa ƴeewi parti démocratie sénégalaise woni parti mo Ablaye Wade o kañum ɓuuri jogade doole e parti socialiste hande Fouta haydara ɓe ngala toon peut être ɗo e Dakar e nder nokkuji maɓɓe goɗɗi keddiɗi ene jogui ɗon seeɗa seeɗa yimɓe kono parti démocratie sénégalaise ene jogui Fouta yimɓe ene jogui aussi e ɗo e Dakar yimɓe ene jogui nokkuji par ce que sa ƴeewi ni aussi wallu ko kamɓe gonno hen voilà ɓe dañino hen ɓe dañino hen député ji jonɗi machallah ɗum noon so mbaddi coalition e APR so nden yonti ko kamɓe ɓurata jogade doole e on mo gandanɗa hoore ma kañum woni Amadou Ba jarɗo e parti socialiste kono noon kamɓe aussi ma doole mabɓe usto e nder oɗon fannu c'est ça wadde noon wonko woni ɗon te ngol ɗo lawol kamɓe Sonko en mbi wonde ko kala garɗo yo ar heede caggal mabɓe kala kamɓe ɓe belnaki hay goto pour yo are mabɓe kono kala garɗo e mabɓe heedata ko caggal mabɓe te ɓe mbattamo promettre rien du tout ko ɗum saabi peut être kamɓe ɓe jahat tan ɓe jahanta ko koye mabɓe peut être eɓe gandanɗa hoore ma koye coalition ngaji mabɓe gonno peut être aussi ne jogui gueɗal ko wayno Cheikh Oumar Diagne en e mouvement ji maɓɓe jogui ɓen ne mbawi artude mabɓe e nder oɗon fannu kono noon kamɓe kam ɗo ɓe goni ɗo ɓe mbi ɓe belnaki hay goto ɓe mbatta promettre hay goto kala jiɗɗo arde mabɓe yo ar kono sa ari ko caggal mabɓe ketta an moɗon an anda kalta ko min mboɗo waɗi analyse ha pari bare ko joni garɗa aɗa wiya woni ko Ousmane Sonko min mbimami nguɗo laamu ala foof min ko jinmi hen haydara par ce que ko laamu dictature woni ɗo aɗa wiyami wonde an ka Ousmane Sonko walla an Allah sumere de joni Allah summa min mbimami wonde ko pecce hakkude Amadou Ba e on mo gandanɗa kañum Macky Sall min sonno ko sagam fotani wonde pour ɓe mbawa jogade doole haala noon nandirta ko kuurol nandirta ko noffu ko kalmi ɗo hen ha kara waɗaɓe canalisé Ousmane Sonko ɗon taw jaam mo woni min hol Ousmane Sonko so tawi ko kuurol nandirta kadi muñinoɗami haalam ma c'est quoi ça holmin hol Ousmane Sonko holmin hol Ousmane Sonko min yadanama ha Ousmane Sonko meeɗa yiɗi ɗum jahran mi meeɗa yiɗi Ousmane Sonko jahran te mi sohlani yiidemo jahran mais c'est quoi ça holmin hol Ousmane Sonko kala jiɗɗo kala non yonani du ala yonani o wondi gonɗo say ko mbiya Ousmane Sonko wallahi te yimɓe wonkoɓe pijirto quoi wallahi ko wondore op neɗɗo wondirta wallahi ɗum koye wasde gonɗinde Allah jeeya par ce que a wawa wiide wallahi billahi taw ko kalta ko ala hen certitude holmin hol Ousmane Sonko kala biyowo wonde ɓe Ousmane Sonko gonɗi firtiwonde ka watta ham suivre ya e nder titonde TV ƴeewa par ce que ay oɗo WhatsApp oɗo TikTok mo jiiɗa ɗo hen e nder on ɗo TikTok kala jiɗɗo fijirde jaleɗe yo ar hen kono information ngaji kale dawɗi lawol ɗi ndewata e nder TikTok ɗum saɗa yiiɗi andude ɗum jahata ko e nder site uji ɗi ganduɗa hoore ma koye source uji laaɓɗi gummoro sa yiiɗi andude ɗum jahata ko YouTube aji ɗi keɗoɗa information ngaji e temps réel ganda ko kewi e nder aduna ko les plupart wonɓe ɗo hen ɓe ganda ni ko kewi e nder Sénégal rien du tout
ko son yalti tan fijirde jaleede na nayo ga hayno dum o umno ga c'est pas ça o e der TikTok nan wa hebdo information kale a wawa andude ki e ki a wawa andude ko e ko dum tagi bodo jodo ma on plus de 2 mois mi wadani live en der TikTok man mbar ni live en der TikTok mi ala on tani ko kono YouTube chaque jour que Dieu fait mi nana so mi nana 2 vidéos mi nana ton vidéo go YouTube chaque jour que Dieu fait kala nyalo mo pilmi so tawi remonde bude selli haysine ni hen sahaji horam Moussa ni mi wada vidéo mi halani mi information ngaji sa idum ya en der tito de TV jewa laamu wongudo e ngudo laamu hay laamu wonno ngudo go buri dum c'est parce que be gittane ubri be batane nange wona be jida Sénégal de e be jidi Sénégal woni problème moko yidde huude e wawde huude c'est diamétralement opposé e be jidi kono mbaawa e be jidi kono be mbaawa c'est ça la réalité Ousmane Sonko yidi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye yidi Sénégal kono be mbaawa ça veut dire que be ganda hol stratégie mo be potata wawde faire haajoni fawde habe mbaawa yaltinde Sénégal e tuuki duno mo woni o sona beedude tuuki duno c'est ça la réalité ala goddum yidde hunde wawde hunde parce que dum do ko gandal namdi ay ko neddo way humpitorade gandal ko gandal e hollirde sikki c'est diamétralement opposé mbodo sikki e bodo andi wona goto won ko gandanda hoore ma don ko ƴoyre wawata yaltinde men kono ko gandanda ko gandal wawata yaltinde men gouverner ko gandal namdi gouverner namdi ko expérience odon expérience woni ko be ngala neddo mo gandar ma meeda wonde chef de quartier neddo mo gandar ma meeda wonde délégué de quartier neddo mo gandar ma meeda wonde maire neddo mo gandar ma meeda wadde de nommé hay huunde e der leydi ndi hay batte ala ko ganduda hen e der on tuma yimbe pina nyalamo gortan bima wonde aja lamu nen badra way gono e nanne de der suudu ni buru ni e der on tuma kala ga membaaki ha memda andra wonde ko wondon ko hollum c'est ça la réalité leydi Sénégal kala gondo e der leydi anande leydi de musi commerçant ji nano ngoya eden gandi dum commerçant ji nano ngoya hande e der o saha gonado maso ngobe nati danje do mahi ne tawno maso ngobe mahalnobe do be fof be dartini golle mumen ko kanyumen hande ƴettara ko moftuno ko ene nata e der laade he ene mayo ya hen marchand ambulanci kadama darade do darado do ene bada hoslu en ji wonde ko kewi ton to Colobane to e nder don tuma la c'est la même chose ça itti neddo hunde yara do jogiri dum hunde kono ittu neddo hunde tan daciri dum non ça veut dire godde bida wonde ko yo may te aussi won itabe hande e golle mumen kanyum ko succede fami gonno ƴeewi itabe ton to port ƴeewe hande itabe ma won plus de 1000 et quelques personnes be badi dum remplacer concernant aussi yimbe be dum fof non jiel non biel wonde yimbe kala ra waldu do c'est ça il faut ko opposant ji di ƴetta responsabilité ji mumen ne Bougane Gueye Dany yen ƴettiri responsable ji mumen kala yimbe kala hande leader politique ene foti ƴettude responsabilité mun Bougane Gueye Dany yen ƴetti responsabilité mun ene muusi non parce que ebe jogi beydi gandanda hoore ma kanyumen wona to koy mende gile subaka ha hira dum woni passé fen be gandanda hoore ma hay goto andano dumen be gandanda hoore ma hay der galleji men so tawi kali kedantaki ko kanyumen jogi senuji men YouTube kanyumen jogi compte ji men TikTok ene jogi portable ji men ene badana hen connexion wala wifi ji men e ndoro dum kala kaldo be jetto yum wala jetto baw sans argument sa huli be don non hay batte ala ko mbawata firtude e der leydi c'est ça donc nak pamon wonde laamu soli ko no laamu lomti ko laamu ngo wona laamu timani laamu ne tawno ko laamu foti timmi tan de tigi be laami ko ngudo laamu wawadu c'est ça donc nak ce qui est l'essentiel enen nganden ko nafata en goddo den ko nafata en min mi yadani e hande odo parti pouvoir o tote majorité to ensemble kala ne badden dum pamen wonde mayen ngat pedeli men piccal
ma en gat peɗeli men piccel est ce que ɗon gandi nguɗo laamu wongo ɗo alamoɓe kulata alamoɓe kersata alamoɓe keɗɗo haaju haala mum ne tawno kamɓe ɓe ngala hay wasila goto ɓe ngala wasila ɓe ngala wasila de ala gonɗo ay ko jiroɗo ɓe corcorto ɗo hene lesternaɓe ko funten ko stratégie politique woni ɗon e nder oɗon tuma kono kala noɓe keeɓi doole ɗeɓe jiiɗi heɓde ɗe kala noɓe keeɓiri ɗum e nder oɗon tuma jiya toon wonde ko lomti wonata par ce que Ousmane Sonko artat wona président de la république kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye watte toon to assemblée walla watte premier ministre parce que Ousmane Sonko ko assemblée mo kalateɗo ɗo ko fof e nder oɗon tuma ɓe jiiɗi ko jogade toon majorité kala noɓe jogui majorité noon to assemblée gandon wonde leydi ndi on pinat tan ñalawma wiyo wonde Casamance rokkama indépendance mum ala fof ɗo mbawɗon ala fof ɗo wullete en pinat ñalawma tan wiyo wonde Casamance rokkama indépendance mum ala fof ɗo wullete ala fof ɗo wullete ha c'est ça c'est ça il faut pas mon ɗum donc nak onon jeeyi carte mo noon ko onon beela kala ɗo beela ko ɗon mais sonon gotana kam oɗon gotano gouvernement o ƴeeweno moƴƴi mboɗon analysé no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi par ce que min kam so wonti wonde min carte lam faade mabɓe pour ɓe keeɓa majorité assemblée nationale ɗum ko koyɗol wonat hay nder koyɗol kala ceerno moɓe jeeyi wiyata wonde kon kuntama ngal cartal kay ono méritani ɗum donc c'est ça la réalité ɓeɗo mbawa ɓe ngala compétence o ɓe mbawa te leydi ndi attaque ɓe gardi ɗum potal yetake ɗo hene nder leydi he ɓe mbawa min wi ɓe mbawa par ce que hulani kami konon voilà ɓe hulani ƴettoroɗo ɓe hulani joforoɗo ɓe hulani bindo ko bindo ko jiɗɗa windode fof binda kono noon leydi ndi kala ne belsiɗo ɗon ha Pastef heeɓi ɗo majorité toon to assemblée nationale gandu noon piboyi ɓe pontirta yimɓeɓe ko jubanti sa winde ɓe mbiya wonde non do min goni koye alay saago muusa alay saago metta par ce que woni sene reftine lawol nangam an mo andaɗo foro koyngal mo holno reftinirta leydi e lawol Ousmane Sonko ha joni sikkato ko opposant kala no waɗi discours jiyata ko wonde waɗa attaqué opposant yiɗi e nder mo waɗa ɗumen menacé mo hulɓini ɗumen mami wattu wadde live aji noon inchallah jango peut être ɓe invité ɗo Diallo leñol kañum koye candidat ji he jeeya par ce que wi wonde koko yahata e sumgoji toon to assemblée Abdou Salam Ba guiɗam sehilam kadi aussi min darro e haareji kewɗi concernant aussi ko fewte e nder leñol ngol donc enenne aussi en mbaɗanmo appuyé kadi aussi visibilité mo jogui ɗe noon mbawi rendude makko kanko Abdou Salam Ba te eɗen gandi darde makko eɗen gandi kadi aussi wata triché kadi ko wi wonde o yiɗi leydi ndi koko gonga ko wi wonde o yiɗi kadi ko potal e nder leydi ndi koko gonga e makko par ce que mboɗo andi ɗum gueɗal gongal ɗimmal ngal vraiment komin gandodiri fewde joni woni duuɓi limtinɗi kono noon guila nder fewde joni mi yiyani makko ko mboɗo yawrowo donc rak il fallait komi invité mo ɗo hen mi namdomo holko saabi o felliti nadde e carrière politique kadi hol fimde makko e fandare makko e nder politique mo waɗata o kadi aussi so tawi wonde o yeehi suudu sarɗiyeji holno waɗirta défendre rendo men surtout e kadi aussi gueɗe ɗe ɓoynoɗen yidde hebde eɗen koyno en keɓani te toujours aussi so yimɓe gari en gotni ɗumen wona ɗum woni ko joltata toon to gandanɗa ma woni ɗo laafa woni goota kadi aussi so tawi exactement o heɓani récépissé gam yidde yaade hol coalition mo jogori hedde caggal mum o yaada e mum kadi aussi ko hol promettre mo jomumen mbaɗimo ha telle sorte ko mo felliti yaadude mumen e nder oɗon fannu ɗiɗon question ngaji fof ma en pose mo ɗum kadi mo laɓɓitini yimɓe ɗum ha laaɓa cer ɗo e nder compte men oɗo inchallah oɗo deuxiéme compte noon mbaɗe hen abonné no fewi par ce que ko kanko ɓurmi wadde favorisé concernant e compte am gaɗano mo jogiɓe mo ha joni noon yettaki 100 000 abonné eɗen jaaray peut être 90 000 abonné ɗum noon omo foti ɓurde ɗon haalis ni allah idi thiam mi salminima bandiraɓe musidɓe ko seeɗa tan garnomi e jubbude ha demain so allahu lamɗo jaɓima mi arton so ɓurima o ɓurɗoyaji on jarama allah jarama kono moƴƴuɓe kono noon carte mon ɗe kala ne belsin ɗon ha tottuɗo ɗum Pastef